ɗum hannde wallahi barke tigi rigui e gonɗude wonde gongirante kadi ne masala hande e nder Sénégal wiya ko goto suusi kay haalde gonga yimɓe jooɗo tan haalde gonga to banggue laamu ɗaminaki e laamu haydara laamu adda oto rutta o wi o yaafima adda haalis o wiya haalɗo ɗo yimɓe jooɗi ayno jooɗoriɗani so laamu ari wiyata ko haalɗo sa wi jiideno wiya ala haalɗo ka haalanoɗa fof haaloytake nder sa salima o wima yayam ko jiɗɗa fof gona noon wano tampande bande ko ay ɗum ɗo woni on jii oɗo photo koto Hasmi woni ceerno Hasmi Hasmi o ko gandano oɗo ceerno Mouhtar ceerno Mouhtar sa ɓogge sa ko ɓogge gandal hono makko e gandal no tiiɗi no fewi ina tiiɗi tan ɗum nene ko hano fewi kanko noon kanko jangguini ceerno Saydou ayi kanko ummoni ala jarama Mouhtar Sakho o waɗi ɗo henno sahada hakkude makko tan e ceerno Saydou alhamdoulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd eyi falyalam man sayaqifu alayhi yo andu kala daƴƴo e oɗo ma noon kayit anna telmisi alkarima ibnal karima ibnil karima koko massa tan no fewna ha fewi almudam tedduɗo ɓi tedduɗo o wi wiyaɓe ceeɗo amanan anna telmisi alkarima ibnal karima ibnil karima Saïdou Bounnour oɗo ma o yafoɗo seeɗa o wasa mbimi jaafoɗa gonmi ɗo koye jangguin anna telmisi alkarima ibnal karima ibnil karima ɗum woni ɓi moƴƴo ɓi tedduɗo ha yetti Cheikh Oumar Saïdou Bounnour Nourou ni Cheikh Oumar ɗum woni Nourou nafa'ana Allahu bi barakati min ceerno Mouhtar Sakho makasa ma'i 8 sinin min wondi duuɓi 6 yata'allamu omo jangga wala ra'aytu minhu ɓaddu ma yasu'uni mi meeɗani yiide makko lawol gotol ko ina mettani ko ina suninani bal sara li kala abdi yubashiru khidmati ɗaccu o wattinde amam ko o way kono maccuɗam ni yubashiru khidmati omo soccodira e ligganademi bi nafsihi e hoore makko kuntu anhahu an dhalika li kawnihi min zurriyati Cheikh Oumar miɗa haɗannomo ala hoto liggo manan saabi wondema koye ɓesgu Cheikh Oumar ko e zurriya mum o jeeya wa ajabani بأنه لم يعمل لي وإنما عمل لنفسه وجابي من أبي وانا من ألقنته هارما ولما سمعت منه ذلك من أني مكه هنون أبي لابت نفسي